Onon rewindotooɓe Boowal Ganni, on mbiyaama bisimilla kadi e nder nde ɗo tonngoode hesere. Hono no ngaadondirnoɗen, hay so tawii lajal ngal juuti, hannde en ngarii haalde ko faati e gure men. Gure noon to bannge innugol mum, heen sahaaji ina wallita e faamamuya iwdi wuro ngo, walla taariindi wuro ngo, walla kam toɓɓere e nder taariik wuro ngo. Ko ɗum saabii so waylo waɗii e innde wuro ngo, ellee ko hello taariik uddi. Te so a ndaarii hannde gure keewɗe, taw ko gure men, alluuji tawateeɗe e naatirde walla jaltirɗe wuro ngo, innaani wuro ngo no fotiri nii, te ɗum ina adda wayla wayla majjinoowo hay iwdi wuro ngo e taariik mum. Hade men arde heen noon, ina moƴƴi ngannden fannu no wuro innirtee, ndokken heen won yeruuji. Ƴeewen kadi tuugnaade e koɗki leydi Senegaal, diiwaan heen fof, hol fannu e hol lalngo no innirta gure mum. Ko ɗum jogori wonde nde ɗo tonngoode yeewtere mon Boowal Ganni, renndo, pinal e neesu. Ina moƴƴi kadi ngannden so tawii a wii wuro wonande hoɗɓe waalo walla mbiyen Fuutankooɓe, kañumen nanngi ko keewal galleeji walla keewal leeɗe rento wona wuro. So a ŋabbitii e dow jeeri, kamɓe so ɓe innii wuro, ɓe paanditii heen ko galle. Waɗi noon ko ɓe hoɗo egga en, neɗɗo o eggitta heen sahaaji koye innde mum laatoytoonde ko seŋoyetee e wuro to jogori hoɗoyde, enen mbiyen ɗum ga galle. Hay ɗum ne kadi, so tawii a ŋabbitii, a tawii e diiwanuuji goɗɗi, maa taw ɓe mbiyata wuro, ɓe mbiyata galle, ɓe mbiyata ko saare. Ko addani ko kadi wuro wiyeede galle, wonaa tan keeriindi men enen Fulɓe. Kono so tawii a yehii hay e won nokkuuji, maa taw hay Jolfuɓe, won gure ɓe inniri ɗum ko galleeji. Kër Samba Kan nan ɗoon, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Kono noon to bannge gure, e nder ndee ɗoo rogere udditɗen, toɗɗii ko njiilaw firooji inɗe won e gure men, walla njiilaw anndude iwde won e gure to bannge fergo, njiilaw faamde fannuuji koɗki e sababuuji hoɗooro eggooru, njiilaw faamde holko saabotoo baylogol innde wuro. Ina jari kadi faamde e ko adii fannuuji sosgo gure kam e koɗki men, hanki ina fawii heen sahaaji e sahaaji guuraaɗi ɗi, ina fawii e golle guuraaɗe ɗe, to bannge ndema, to bannge awo, to bannge ngaynaaka, walla fawo e taariindi ndi kam e sato ngo. E nder gure men kadi, fannu no innde nde rokkiraa ni, ko ɓuri ko heen heewde ko e maale jammooje oon tawaaɗo e nokku o, walla oon tawɗo e nokku o. Ma mbiyaa, so a ƴeewii taariik gure keewɗe, ma taw wonaa joomum en inne gure mumen, kono ko tawɗo ɓe ɗoon o inne wuro ngo. Ko ɗum saabii heen sahaaji ɓe mbiima innde wuro ngo koko ñawna, sabu nde garɗo o wiyaa wuro ngo ko nii wiyetee, kañum no reftiri nii heen feewaani. E nder gure men kadi, ko ɓuri ko heen heewde, rokkirooɓe taariik o ina ceŋoyo firo helmere nde ɗo woɗɗi, ɓuri teeŋtude heen sahaaji e kelmeendi ɓaajndi Arab, wonande ɗeen gure tooroɗɓe yiɗɓe askitinaade e iwdi Aarabeeɓe. Kono to bannge inɗe gure men, ɓuri fooftinde ko fannu innugol Fulɓe aynooɓe. Hay so tawii kamɓe, so ɓe mbiyii wuro, ɓe paanditii heen ko galle, ko ɓuri ko heen heewde. Waɗi noon ko moni fof hoɗat bannge mum, hoɗda e jawdi mum, e maale no wuro ni. Ma mbiyaa ni kamɓe so ɓe mbiyii wuro, e firo maɓɓe wonaa aadee hoɗata heen. Ɓeen ɗoon aynaaɓe ko ɓuri ko heen heewde, innirta wuro ko galle joftina e gadiiɗo hoɗde o. Wuro Mbaarik, wuro Soogi, wuro Bakari Jallo, Gurel Geɗa, wuro Aali Geelel, e ko wayi noon, e ko wayi noon. So tawii ko Fulɓe hoɗɓe to bannge worgo leydi ndi, ɓuri teeŋtude e nder diiwaan mo Kolda, ɓeen ko ɓuri ko heen heewde innata ko saare, njoftina ɗum e jiituɗo saare nde walla gadiiɗo ɗoon hoɗde. So ɓe innii saare, ɓe njoftinee joom saare nde, hono no saare Saajo, saare Bookaro, e ko wayi noon, e ko wayi noon. Kono kadi, e teskuyu, so a ƴeewii hoɗɓe e Ɓunndu, ma taw kadi ko ɓuri ko heen heewde, a sikkat ma taw gure ɗe ko gure egguɗe kotti ɓuri heewde tuugnaade e siñcuuji ɗi, e siñcanuuji ɗi no mbayni heewde toon. Kono e teskuyu ko wiɗto holliri, heewi e gure gonɗe e nder reedu Fuuta, so a yuurnitiima inɗe mumen, a tawat ko iwdi njiggaandi. Tawa won ko firata e ɗemngal Pulaar, kono noon tawa ɗum innaa ko e ɗemngal gonngal, ñawnee walla sellinee. Haɗataa noon won gure innude ɗumen tan ene yona faamde firo mumen, walla taariindi mumen, walla koɗki mumen. Ɗal Haya, Jam Weli, Fummi Haara, Haayre, Hunuko Haayre, yerondiroyo e Fummo Geleyta, firtata ko Hunuko Haayre e ɗemngal safroore, Dogi Doombi, Waali Jala, Ari Haara, Jam Ɓuri, Weendu Fetere, Beelel Heende, Weendu Noodi, Ɓokki Jawe, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ina woodi kadi gure ɗe inɗe mumen ceekaa e ɗemngal gonngal, ñawnaa e nder ɗemɗe men. So en ndokkii yeru Tessem, wiyaama ko Addasmu, Desmu woni kejam, ko ɗum ñawnaa wontoy Tessem, sirlu Allah. Won gure kadi ɓuri teeŋtude gure lasliiji ɓooyɗe, so ƴeewaama ma tawe wonaa nii e Pulaar ɗe inna. So en ƴettii Gede e Godo, gure ɗiɗi biyeteeɗe ko kañumen ngadii hoɗde walla ngadii ñiiɓde, inɗe gure ɗe fof innaa ko e ɗemngal wamrankoore walla sooninkoore. Gede ina waawi firtude tulde walla ɗo toowi, Godo ina waawi firtude nadde walla ɗo lesɗi. Fanay firti ɗo nayi njofata e ɗemngal seereraare, Mbooyo firta sooynde walla mbolo e ɗemngal jolfe, Mboolo ngootaagu walla dental kaari, Mboolo Aali Siidi, Mboolo Biraan, e ko wayi noon, e ko wayi noon. Woodi kadi inɗe gure ɗe seernaaɓe mbayli walla ɓeydi heen huunde. Tawi ko ɓuri heen heewde ko ɓeydetee heen ko, ko Madiina walla Daara. Madiina Kaaƴe Pawe nan ɗoon, Daaral Barka nan ɗoon, Daara Salaam nan ɗoon, Daara Halayɓe e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Woodi gure kadi tuugnaade e ɗum baylude inɗe. Maqaama e o sahaa ko noon wiyetee, kono adan wiyetenoo ko Wuro Kumballi. Donnaay ko contraction Dono Haayre wontoy Donnaay. Hanki wiyetenoo ko Maaw, wonnoo ko rewo, hay so tawii wuro ngoo nattii woodde. Hono no Mbooyo wiyetenoo Wahaa e Cammalle, honnoo ko bannge rewo, wuro nattungo woodde, ne Njawaaro hoɗirnoo ɗo wiyetee Hubeeri e nder rewo, gure kadi nattuɗe woodde. Woodi gure goɗɗe, innugol mumen ina holla ko gure ceekaaɗe e gure goɗɗe. Ɗum ko Siñcu walla Siñcaan ɓeydetee heen. Siñcu Garba nan ɗoon, Siñci, kono kadi Siñcaan, Siñcu Garba nan ɗoon. Siñcaan Jama nan ɗoon, Siñcu Mbaanaan nan ɗoon, tawa ɗee ɗoo fof seekeede ɗumen e baɗal Siñcu tan ina anndina en wonde ko gure jaltuɗe e gure goɗɗe. Woodi kadi gure ɗe inɗe mumen cifotoo taariindi mumen. Pete ko keewal fetere, Ngijilon ko gijili so tawii famɗinaama to keewal, Ciloñ ko ciluki ciluɗe so famɗinaama to keewal, Gudduɗe haali hoore mum, Foonde Halwaar haali sifaa mum, Wuro Ganɗe haali hoore mum, Beelel, Ŋoral Gidaala, Weendu Nooti, gure jeeri e waalo fof ina cifoo e ndiin ɗoon mbaadi. Ma en ngartu e rokkude yeru e gure, ƴeewen hay sinno ko seeɗa taariik mumen e iwdi mumen, kono kadi ma en nduttana caɗeele gonɗe hannde e gure ɗe inɗe mumen mbonnita, taw bonnita koye alluuji ɓeen ɗoon arɓe feewndude laabi, taw naamndittaaka, loskata, te ɗum so waɗi ko hella taariik uddii ɗoon. Hay sinno ko seeɗa, ko ɗum ɗo min keɓnoo meftande on e boowal ganni, ɓooyata ngaren e konngol mawɗo. Konngol mbayniigu wiyen so sadak wirtiima jamaa fayi diŋral natti sadak wonti dokkal. Seydu Nuuru Njaay mo Fanay, o wi konngol fof ko tinndol, kono reenata ɗum ko binndol. Tinndol nafata ko ɗiɗi, reende male, reentaade hisa. Bubakar Safiyatu to wuro men Lorti, o wi neɗɗo ina foti anndude jikku esum gila joom suudu mum suwaa taw suutaade. Waɗi noon ko bonnata ko dewgal haaletaake ñande kumal.